Khalid a salminta direct o fuɗɗi Thierno min woni komi wawa ɗum Thierno min wawa ujunede mboɗo waɗa direct an Khalid wona min adduma hay sa addi kam Thierno min ɓernam woni ko welani hannde ɓernde ma so welani ko min ko kalnoɗen komo ka jeejin ñehen mbaɗen émission après min tan paari kala mo potmi haaldude e almuɓaɓe mam haalde mabɓe Thierno ɗum hunde ka wujjanaka rek Thierno Khalid neɗɗo fof nan ndingoya welani wona e ko cuurotonoɗen moto men nawama mimam Khalid jehen mbaɗen émission sam paari mi nodda almuɓamɓe Thierno kono aɗa andi moto wonno foof men wonno koyɗe men wonno oto men so moto wujjama kam woni en perti e joni ko mbawɗa hen ɗum noon hawama hande wadde émission min so wonano an daasi kam mi artade e fuɗɗo nan dona o huɓɓi caméra ji o huɓɓi ke fuɗɗo ko kalɗen ko yalti aɗani kay yaltat caggal caméra huɓɓi wadde nan dona bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko salminde moon ha e juurade moon emin jarlo noon emin jaafo min gonno koye haalde lessal nde wonno nanɗon dal ɓerɗe ɗe beelani kono ko yettude Allah kono haɗa nden ko salmida hilfaɓe diine hilfaɓe aɗa to ɓe goni enoɓe goniri ɓe calminama ɓe juurama en calmini Tiwawon Touba Ndiassane Layen Madina Baya e galle Cheikh Oumarul Fouti Tall koɗo Adama Issa Ilimane Siré Samba Demba Ali Mouhtar koɗo subaka joom wuuro nangue e hoore kono en calmini église o kamɓe fof ɓe calminama ɓe beltanama ha woni gon kono kadi en calmini kala dawoɗo e groupe Piindi TV guila e radio e tan ha e dow ha e less caméraman uji kamɓe fof en jetti calminade en pawi ɗum e juuɗe cat bo waalo nanɗona hande noon ɓerɗe ɗe kam welde 000 nde wonno komin wujjanaɓe koyɗe amen kono nanɗon ko yettude Allah tan min garti e émission moon Ganndal Thierno Mody Aidara ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko yiwata kono ko ceerno soyne yiiɗe yette e jaɓɓe hoto yewne kewmi wiide ni ceerno actualité ceerno buzz ceerno conférence ceerno revue de presse sehil sukaɓe sehil mawɓe sehil rewɓe sehil nayeɓe sehil aduna foof sehil France sehil Espagne meeɗa jolde avion noon meeɗa nande ata sehil e senti wa innam joli avion ceerno ɓennomi welani somo wala innam joli avion mi meeɗa jolde avion wa innam joli avion eyyi salminde yeewoɓe eyyi ko ɗum jinmi Khalid aɗani ɗum ɗo hande sa jogori noon comme ɗum hadde welata kam min neke wona nda neɗɗo fof no yiɗi no haalne valeur uji makko min valeur uji am an haalante ko aɗa yiiɗi bakkere feere eyyi mi bakke yimɓe ganda min woni holo wona eyyi ko yettere Allah noon Khalid kono no mbiɗa ni ɓerde welani a faami ndam min kam an moom haaɗi kam walla a haɗat kam a par duttoɗa ɗo woya min sa oppino kam taw waɗi crime min kam wadde kam crime e yarde ndiyam ponnumi taw sa waɗi crime o soketaki mi soketaki min crime pati mbaɗanmami mi waɗete mi walla ala jarani reeduma ɓuutat ala jarani a yata 12 a tarota jarani yoɓe mbaɗlu men tan yo yen dañco moto pari moom noddu hen almuɓamɓe a kala daaro Ganndal Thierno Mody o salminama o juurama o weltanama ha woni gonga noon eyyi nanɗon ceerno ko poɗɗen haalde actualité ko ni heewi ha ɗon wawi haade kono en jubbat hen seeɗa tan kalen haɗen nen calminen waɗoɓe commentaire ɓe ceerno par ce que sa ƴeewi kala mbaɗowo commentaire e émission ji dogoji piiri foof min jii kono kala mbaɗowo kadi commentaire e Ganndal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo min jii commentaire uji guila dow tan ha less onon kadi waɗoɓe partage émission onon fof on calminama on commentaire woni bindoɓe less eyyi windoɓe less nda min Ganndal Thierno Mody so famɗi mami yi 200 commentaire eyyi woni temin ɗiɗo yimɓe eyyi walla 200 personnes 5000 kono foti ko an ballanmi de e mataw calcule ɓe nani calcule ko kalis kam mam Ganndal Thierno Mody oɗo ma numéro téléphone am woni hen kala baɗɗo ko kala gandanɗa sa jogori wadde commentaire a weddata ko wiimam 5000 pour kalis moto men oɗo commentaire hande kam émission ko spécial spécial ko jolfuɓe mbiyata kaaje kali mi wawa jolde bis eyyi a wawa mi wawa darade bis kali mba neere min mbaɗa yaawi neere min ko moto ganduɗo wallahi woni joɗade caggal gona Mamadou Gorelo an woni Mamadou Gorelo mi wona nongo caggal wayni Daoud an nawa min ko ɗum gandum walla jagarta woni V8 ma woni ransement min jagarta tan julen kali ɓerɗo ɓuuɓat mi anda ko holɗum Allah en yidde jakarta basal moƴƴani ay neɗɗo sa woni basto tigui rigui hay sa joole moto cikkata koye auto gonɗa Kalim somi joole jakarta ha joɗimi caggal ɓornim kasso sa wi kam wona jet privé jolmi wiyete wona gonga mi sikkat koye jet privé goni ɗum tan mbima basal moƴƴat ay neɗɗo so waasi kala ko heeɓi seeɗa tan nemoto hen kono ko ɗum noon jolfuɓe mbiyata ko heɓol so noos kenda ko hay goto ɓuranma welde noos wallahi Kalim min tan fini mi jakarta mi fi ɓuuray ton mi dawi mi arti domata faam
mais la problème dañuy kas lu wol mi dañuy kas lo wol kas café no ndog kesi mais la problème aduna ci dum woni aduna ay to tolniraado e to jawdi ma tolni an weltiro non woto faw yitere ma mo ganduda dum jogi million ngaji an temini joyi maade sona dum koy audit mayata e ujina sappo maade wala welto hen en media do tan ha mi mam kale honne men odo lawo ala kam passeport mi ala to ngopan ay wonde gandanda sa yaade mam ataro tan ha fere ma bon kala podno rewda mi wa ala non arne on odo lawo taw eggaton galle mo gori han jango be egga galle kon salaire ma heewade ujunaji seed apara jete hen appartement bu capantatu ujune ay to njoboyta do ali den to tir dépense wawa ari ne safru sukay ha pare njira nundu da nundu njira wattude dohan so rende sukabe téléphone aji dohan njira wattude dohan te kale pour reforme no sale pour ma yide dohan nan non ko seeda ton wonno mo dal Thierno mon ko mettino ko fof joni welami sum huccite mo ko tan nan do Thierno mo yiri non kaalen ko faate bangal politique c'est assemblée nationale odo jawtul sayi ko mbiyano installation président de l'assemblée nationale tawi ko non sumi juumani français o wadda ay ko kewi ton ko en général tan sara jangi ko sara hollatno men ko jiida hen enen jebdi dum gele installation président gele installation bureau ji di gele installation di fof dum ko jiida hen gede didi gedel gotel ngel ko weltare dan ñanen kam wadi kam confirmer mi ala cardiaque ñanen beltiminde ana président assemblée ko seyni ma hen ala wana président assemblée nationale kalib jon halnum ko welma hen e ko mettuma hen ko metti kam ko tiagal no juuti woppu mi ara ko weli kam sa naati hen yawta yaltu halnum min ko welma hen ay kalib need discipline kala ko rokanam haydara wa mo dum rokku ko jimo wiyata yerudo la wañi dara wañ usantama haydara kalib ay fobbe bonde needi be bonan needi te kala tawda bonde needi ala na kalib codono hoore mum auto e bannado ket 1000 francs 2000 ha sodenda auto kalib holom buri hen fodde bonde needi kalde gonga tan no wonna ket won député gonno hande ensemble boyani koko wonna ket yim fo ngandi dum record internet internet be 500000 be 100000 awri million hawso na auto kali non fota rewti haali go adani kali dara hono jey rew dogno tundura wala jaaro dum mars wala haali go te jew kali so woni ensemble hay dille makko nanata kala est-ce que adani yimbe hewbe ngandir dawdo koy dem ngalam ngal a rokki mo bus ko laadu kala ma yimbe hewbe koy dem ngalam ngandiri dawu dum kam ko go a rokki mo bus dum kam yo jabta kala biiro kam yo kula nekka Daoud wiya Daoud moy caissier ensemble premier caissier ensemble national anani te kali sa totum ko wowi aram me dum do haal hitan dieto du buri dubi didi gila Daoud wata premier caissier ensemble national bimi hay gila tan cuklel makko condamné makko kanko mofton non condamné groupe makko condamné groupe feddende Daoud mofton non dum kam haali manam ko boydudo e kalis association cotisation Daoud mofton non e meda mankut on boydi o boyde kalis bernam de boub ndeysan ay dawn buri kam hen welde kalib kosil neke won jeedo kosil anda chat anda dawrada wana dawrada ala content ko ngandu me makko ko kalan anani na saare ministre wala député ududo kosil udo bouton godo wawta uda sabu redu mom kalden ko dum kay idoro dum président ma ay nendo udda kosinta cikka ko nandi do sawdu laccir way jaw nyani hen gilo ummi jungel makko gelo wadni ummi o photo yi e dow needi dille ngala te kala dillo kanko fonno ma burde dillo nda diwan makko e be jidimo mo e be korsini te kanko woni kolado président ko qu'on puisse dire parce que gila makki jodi ha joni kanko tan woni président kanko tan woni caisseur mo sanza ka taw adandi ngo holare wadi o holare ta meda nande bom député ji opposant di ni mbiyamo o nyami hen hunde wala nam kalden gonga tan milliard uji nanta na haala medi hen nande inde ma non vraiment te sinno wonno tan kambe be kala no boy lemi diazoro e boy sonko
kala ñamɗo ɓe kalat non mi haalat mi haalat ɓe cuuranta hay goto ɓe cuurata hay goto anani Daouda wona politicien ko ɗum ɗo développement acteur de développement ceerno haɗama naddu ɗon no jiwɗa aɗa yeɓatere ha président assemblée nationale amadou mam diop yimɓe gooti ha paari premier questeur assemblée nationale Daouda Dia kutinɗa ɗum mima min ñande hen mbaɗ mi confirmé mi wondani e cardiaque no ñande hen mi rufi lowol am noon on foti kam heɓde lowol mbaɗa ami gamgol kaalid plaisir gummiɗoyre e mbiya kam sukabam no mbiya kam baba woto mbimi o itti baba e minebar o itti baba e minebar on paamani machallah ay neɗɗo kaalid kala neɗɗo hoto ubbu nema hande enen Daouda kala ko Allah rokki ɗum en jettat hen Allah saabu kala ko Allah waɗi ɗum omo rendi hen bandiraɓe makko e ɓiɓɓe fulɓe gonga oui machallah nda hande min ko kalanmi ko wonɓe gandanɗa no jiɗɗum haalete mbawa joɗade haalɗum hande kay manam hande kay Daouda kewi tan non ko laaɓi kalanɗuman kono gandano en gonani e campagne kam min toujours campagne min kala baɗɗo moƴƴere aɗa est ce que aɗa andi ko mbaɗami ɗo ko o yiɗa ɗum wayi o rio so rii kam watta wadde tiktok live tiktok watta wadde live tiktok mbaɗa haal ko wawi ɗo ko ɓaɗa ko wayi min kam ganduɗomo o wa kam riwde dakko mbaɗami ɗo ko welani ɗum ñande fof mi daña lettre avertissement way mi haala walla ñande fof ka abu nodduma wima lire kadi lettre o lire lettre ma binda Daouda wi il faut arrêter de parler moi nangal sangam min dale je m'en fous mimi je m'en fous je parle pas Piindi il faut parler TikTok oui walla somi haalani Piindi tan mi haaloya TikTok to ɓuuri heewde view uji a faami so yiiɗi mi natta haalde makko yo woppu wadde moƴƴere way ɗo mbo waɗa moƴƴere mi haala wallahi ndeysan ko goo kaɗum mi yaade Daouda Fouta koto woy noon non mi yaade makko Fouta ko golli ko Fouta mi anndu ɗum yimɓe darino senno Daouda nda élection maire oɗo won goto boygol jogui rente boɗeje ari ha hôtel Horkadiare dari toon no totta yimɓe 10 millions ɓe gotoy mbata wotande Daouda eɗen gandi innane men deƴƴata sameɗami haala ala e moƴƴi way wonde totti dimi ɓen mbi min jiiɗa kalis ma ɗan ko hande min jiima Daouda hayso wona hande ñande fof min jiiya ɗum ambulance uji tout ça sonni Fouta wadde en ceeɗontomo toon ko président Abdoulaye Wade seeɗonno Macky Sall wino il travaille et il ne fait pas de bruit ala bruit kanko ala bruit Daouda ala bruit te kala gaddowo bruit kam ɓurma hewde bruit way watta bruit ay waɗoɓe bruit ensemble ɓe ganda ay kalib reeno deƴƴuɗo mi fi toi low kidor mi anda ay sa finnini deƴƴuɗo coto joguiɗo sa finni joguiɗo kala koɓe jeeyimo mo wawi ɗum sodde koɓe jeeya ɗum to wawa ɗum sodde kalde gongata hande dal ka juuɗo tottude émission o Daouda non mi haalat ay kalib joni ko mbiyata darotoɓe tabulaji ɓe biftotoɓe manam est ce que ñemnen kadi ceerno ɗum no yooɗi kalid ay won ganda nda kalid ko gandanɗa yimɓe jotto hen hay galle ma ala table amasé mbaɗo noon a daro hen kalden gonga ay tabulaji assemblée ɗe ɓuuri seerde table amasé ma ɓuuri seerde table amasé ma jaaha darɗa hen kalid darɗa mbaɗa couragé ko ɗum noon sénégalais ɓe paɗannoyma non vraiment an kalid neɗɗo no haala gara biftoɗa micro makko parte koye dial ko ɗum noon population faɗannoyma non vraiment en faɗanno ɗum ɗon e mabɓe kalden gonga hotoɓe ƴettu assemblée nationale ɓe jiiɗo ɗum wadde arène gladiateur ñanden kam kewi toon ko yoɗani image sénégal kamɓe hannde ɓe mbi eɓe mbawi jogade sénégal kalden gonga ya ha gendarmerie naata nder yimɓe ni gotta ya ha gendarmerie naata nder te gendarmerie so natano ko ɓuuri bonɗe no par ce que ha yimɓe ne beddodire no beddodire butelaji joni kay haare so waɗi lambuji won ci sécurité to walla nawetanuji hotoɓe kaala haydara élevé ɓe so mbaɗi grève hotoɓe kaala kini tabalaji hotoɓe kaala saabu kamɓe mbaɗi sukaɓe jii ñinen kam kala ko mbawɗon wiide député ji Benno Bokk Yaakaar ɗi kam e wallu Sénégal eɓe jooɗi eɓe mbaɗi courage sam haali wiye Thierno Mody waɗa politique min ko jiimi kaalami taw ko kaalanmi ko kadi ɓe jiyani ɗum yo mbiyam Thierno Mody min jiyan ɗum ɗo hay so tawi aɗa waɗa hen waɗa saaha rat seeɗa politique tan kono heewani c'est normal ay min kaali min ko Sénégal ɓenni kam min kala kolluɗo kam aɗa yiiɗi Sénégal mi yaada e ma wallahi anani nda won geste uji gandanɗa wona geste patriote ndeysan ko PO sal anani te oɗo boy ko wino kam activiste o meeɗa ɗo wadde déclaré comme activiste ko poos makko ko acti poos makko
parce que ñeneen sa ƴeewi kamɓe bo ɓe paamodirani e nder koye mum par ce que candidat ji tati ɓe jogui poɗodiroɓe président assemblée ɓen sa totiɓe leydi a watta boɗe poɗodiroɓe président ensemble ɓen sa totiɓe leydi mbatta boɗe yoɓe gonde e needi noon surtout kali nda sénégalais ɓe eɓen daaraɓe aɗa wawi haɓade ko jiɗɗa haɓade ko mais yo wonde e needi hoto ƴetto hoto won manque hay goto respect a nani ñande hen Barthélémy Dias no wiyo Farba votata kaaliɗo armi haalanma arène Farba ɓorto o ruttinan avancé goɓɓe tan o ruttinan avancé te fulɓe ko yanoɓe yaasi te armi haalanma est ce que aɗa andi Farba wonko jiiɗe Moussa Mbaroɗ Moussa Mbaroɗ ancien lutteur wonko Farba jiiɗe makko so welama joni mbaɗa wawi ɗum no ha yoɓe neno Farba non Thierno mo toñatama ho toño joni holko mbira e surprise baɗɗo e président assemblée nationale yimɓe ne parano Mimi Touré ɓene parano Amadou Ba ɓe gaari ɓe gandi mo ganduɗa ko inconi hay goto andama on surprise mo Macky waɗi eyyi aɗa andi Kalil ayi hunde neɗɗo a wawa ɗum woni politique eyyi Kalil Macky kala ko neɗɗo seedani Macky aɗa wawi ɗum seedande ko woni foof ha heddi Macky wawa politique eyyi Macky wawa politique hanki haade hande arde Kalil ittuɗo Ablaye Wade gaari mawde ittuɗo Ablaye Wade no wayni tan Ballagay wiya limɗo yekkini itti yekkine roi des arènes eyyi ko hay goto sikkano on joni ko wonata a faami oɗo kedi ko koolaɗo Macky addimo a nani enen kam enen goni bayfale Macky so waɗi lawol ala probléme so waɗi ni mi haalat non non joni surprise kadi wona surprise woni ko Amadou Ba adda waɗa premier ministre ɗum kam yimɓe hewɓe mbi wona surprise mais Mimi Touré nana o e banggue wayno comme gedduɗo ni par ce que kanko wonno tête de liste national so tawi mi juumani o gagnima omo faranno waɗede no wiyeteno kadi président assemblée nationale o waɗaka hewɓe mbi kanko jogorno waɗede mais won député ji ɗi ganduɗa ko wiɓe Macky Sall ɓe jarani Mimi Touré wona présidente assemblée nationale so woni min gotantamo ɗum tahi Macky fooɗimo yeehi addoye mo ganduɗa ko inconi ɓenani mbiya Marème Faye Sall woni less par ce que Amadou Mame Diop wonko andodire Marème Faye Sall ko cehiragal ɓoyngal manam on jiiba e Amadou Ba garɗo woni premier ministre e Matar Ba jippinaɗo ko yimɓe paɗano ɗum foof sa waɗani min ɗum résumé e 2 minutes ceerno eyyi Kalil eyyi Amadou Ba kaalen nde Amadou Ba holliri neɗɗo kala ka farani tawtama toon eyyi est ce que aɗa nani Kalil eyyi mi nani kala ka farani tawtama toon Amadou Ba haade waɗede premier ministre ko wonno haydara eyyi par ce que guilaw jippina affaire étrangère Aissata Tall Sall adda kanko ko jooɗi tan ko jooɗi o waɗa he hay seeɗo quartier wonani a meeɗi nande o yenni Macky non te kala to Macky ummo eyyi to waɗi campagne o waɗi campagne a faami ɗum hollatma min Kalil mbaɗen yaade ma sa waɗi kam poste mi yadetema sa wati kam wadde poste mum yadetema wasa wonde jaadigal intérêt hay sinno ko politique no humbi intérêt mbasa ɗum hollirde kanko kam holliri yimɓe toon bon exemple te neɗɗo aɗa siftora hanki an siftora hanki hande ɗum Allah waɗi ɗum premier ministre braw yetta nogoriɗa ko to Amadou Ba ɗo ni weeli ɗammo horsinno Amadou Ba holliri ko ndimago a faami yo dañ courage o liggo hande hoolare Macky dañi ɗe e hoolare sénégalais ji dañi ko hoto bonni hoolare nde par ce que hay opposant ji elle eɓe jaade suwa Amadou Ba woni premier ministre par ce que hewani critique ananta ay Kalil ɗum tawi wiye neɗɗo neho amin nande ƴettode Amadou Ba ƴettotako yennata hewani ha min deƴƴi tan min et ga anande hande tamo hawre Amadou Ba e bedde mi anda ɗum e heptinanimi mi heptinani Amadou Ba te pourtant min jangguinoma alquran jangguinola ministre Amadou Ba min jangguinɗum alquran way guila mo ummayam tan won tugle joni mi heptinta ɗum sa yi baɗo komi hoore tan ko Amadou Ba ko ɓooyo waɗata Amadou Ba komo omo yinno ɗum noon guila wonno duɗalam nga yimɓe mbi hay ñantaɗo wawa ndeysan ala probléme yo waw liggade eyyi enen ko ɗum cohlene wona ñantade kalis sa wawi ñantade a wawi liggade mbaɗa boɗe wallahi nda kalis toɗɗa fof ñantugal cohleta yo liggo Matar Ba jippinaɗo hono Matar Ba Kalil ɗon ko waɗima ko juumi kam ceerno ko janno haw talli Macky de eyyi an kam ɗum weeli kame ma kam ceerno ko janno haw talli nda Kalil ay neɗɗo soɗa jippina neɗɗo yo taw waɗani résultat surtout Kalil ko ndewnoɗen duuɓi no foti boy
te ministre hay sono waɗa ɗo duuɓi temedere tawde tan ina waɗa résultat ala o ɓooyiɗo ina waɗa résultat par ce que mo ganduɗa kaji ɗo waɗa résultat waɗa résultat te ko an ballata ko sénégal naaɓe sénégal yiiɗi ko ɗum jiɗɗa mais sa ƴeewi hannde sénégal e réseaux sociaux ɗi fof temedere yimɓe mo ƴettuɗa capanɗe jeetato ɓe fof jaari koye Matar Ba hay min koye Matar Ba jaaɗum kay fonnomo ɗon o hay min aɗa andi Matar Ba ko tawi kalil Matar Ba wuurat ko sport kanko hay to wona ministre o wuurat ko sport wone makko o andu sport donc mo betti yimɓe fof o andu sport kalil neɗɗo toɗɗum ko jeeyi ko andi kalil gawowo liɗɗi sa totti ɗum sport a waɗi bone anani mbaɗo sport sa totti ɗum laaɗi a waɗi bone anani neɗɗo totti ɗum ko andi affaire forces armées sa addoyi gaynako ministre de élevage mbaɗa ɗum forces armées a waɗi bone goto fof totti ɗum ko andi totti ɗum ko andi Antoine Félix John affaire armée andira a faami hande so jippinano ma yimɓe kaale makko nda caractère gonɗo Antoine Félix John o nda o andu ɗum o andu manam ko ni liggittoɓe sénégalais ji saha yimɓe no mbiya Antoine Félix John no ñaadi no haalama yimɓe so normal Matar Ba dal o yani o fatano jippinde Matar Ba kanko noon andi holɗin chose uji peut être noon caggal o jippinino oɗo premier ministre men Amadou Ba artirima kanko andi ko mofte allahu taala alam a faami way enen noon en miijoto en kaalette ken sénégalais ji Matar Ba kam no moƴƴuna e sport vraiment donc mo juumi est ce que kadi Thierno ministre aji gaddaɗi mbiya ministre goto kadi waɗe goɗɗo ministre sara mum pere e kadi 38 ministre waɗa e ɗo e ko heddanimo e 2024 haɗa yimɓe jaade élection est ce que temps woni fadi goto par ce que ko hitande tan e lebbi seeɗa te haade ministre uji jooɗade Thierno sino altine tan ministre uji dawi puɗɗima liggade mais won ministre uji ganduɗa il faut ɓe codoya kusimaji kisi wonɓe meeɗa woni ministre adma yaade ministére ma il faut manam itta karoƴe ƴeewa liggeyaji mbaɗa ɗon jippina kamiluji manam ɗo e lebbi jeegom kam liggey ala ɗum kam goo joni heddoroma hitade e ko manam ko sénégal wurata ko muusi ko fof hayso tawi ko mondial a crise mondial yimɓe goni mais ko sénégal wurata ko fof est ce que ɗo e hitade aɗa sikki makki ministre uji ɗi o waɗinomaɓe maɓe liggo te aussi probléme gonɗo ɗo woni o laɓɓinani taw affaire 3e mandat makko ma wat walla o waɗata ɗon kadi ni ne addi ɗum ɗo seeɗa holko mbiyata hen ceerno rapidement min kam jiɗmi haalde 3e mandat yoɓe cengto 3e mandat a faami makki kam pour l' instant omon liggo a nani min ko kalmi ko joni e Matar Ba ɗum kalami e makki min mbaɗowo preuve gandumi kaali min mboɗani preuve mi ala e ma haaju ministre uji ko hono haalno ɗum Ablaye Wade ole Mimi Touré accéléré lakkadage yo manam temps perte woni ko ala to ko heddiɗo ko kam presque hitande tan heddanima temps teggidde karo ala jippinde kamiluji anani kamil jippinde kamil ñalom goto yoni hen kali hande sa noddi sernaɓe ɗo kala ko jiɗɗa e kamilaji ɓe jippinanma yoɓe gar ɓe liggo ɓe mbasa ɓe joɓiraka maali foro nda hande won député cottaɓe ɗo autoji salaire mabɓe chaque fin du mois 3 millions kali te kadi kala gonɗo hen président groupe parlementaire 2 auto nañata 2 auto gasoil no foti 1000 litres 1000 litres an kam sodde gasoil teggitimama e aduna ma wallahi an kaali wadde ni taxi ari gase aduna ma walla jakarta gase aduna ma wallahi anani yoɓe liggo kaali hande koɓe totta ko wona kalis makkital wona kalis premier ministre ko kalis sénégalais kalis sénégalais wa noon ɗon ceerno men ceerno Mody Aidara ta ɗum nela o wonno tan ko seeɗa e politique ko kewmum wiide so naate politique cikka toon ɓuuri wahde so naate sport cikka toon ɓuuri wahde ko kewmum wiide tan le messi de Maroc kanko tan woni ɗo kono ceerno wonko jinnomi tan mi ɓuurɓe technique firotoɓe mi ɓuurɓe technique kala ko jiiɗa ko technique ka ɓurɗoɓe kadi ka messi da information mi ɓuurɓe technique kamɓe mi ñallat finde ɓe ñalla turade ay min kaali wonko kalam koye defte woni wawi wonko kalam wonani e defte min yaltat daroya ɗum non tawri joni hay gor sorte uji a yahat sorte mi yahat sorte fof pour andude ko potmi haalde non ceerno Mody Aidara ta ɗum nelaɗo kono ceerno saabu Allah tan har mi yaada e salminago e ko uddirten haalnum seeɗa e maggal Touba ñanden en kaalino hen kono ayi en mbaɗi maggal e jaam yimɓe garte e jaam kala ko duwawa toon yo Allah jaaɓe barke e nelaɗo Allah kono barke Khadimou Moustapha
Thierno Magal Touba impact mo waɗate leydi ni ñande Magal kam presque ko jour noir jour fermé hay goto liggotama yimɓeɓe ummo caggal leydi guila biye avion ji taƴeteɗi hôtel aji ƴetteteɗi sa ƴeewi kalis gartowo e Magal Touba e Magal Touba no fotiri e Sénégal holko mbiyata hen Thierno weltare rapidement weltare ko victoire diine l'islam kalin ko victoire diine l'islam woni ko mbinoman ko hunde so wiyama hot ƴeew bonande ƴeew moƴƴere ƴeewa nafoore mum hande Magal Touba ko waɗa ko récolté e milliard uji to wona tajjama sa Magal Touba so yoni hay sa nawi toon kuɓɓongoluji aɗa yeeya gasat kala ko jeyɗa toon gasat économie quoi min kam hunde tan mbaɗa mi kasani seeɗa nan ni so nattani ma nagge wat disparaît tagi gasat nagge gasat e Sénégal nda kaali nagge hitani ñalom lawa gotol jibinat Magal famni million ngaji nayyi lelnete so ɓoyi waɗa disparaître kono noon nanirtona dinosaure aɗa yo dinosaure mi yiɗino wadde mbiya hitande nagge waɗata nde hitande nagge waɗatno nde a faami machallah oto yo ustu nayi ɗi ɓe ñahe guertoɗe yoɓe ñahe guertoɗe walla yoɓe ñahe pooliɗi a faami kalit ko développement mawɗo woni Magal Touba vraiment kala ko jeyɗa toon yahat soble no jara toon pompiteére no jara toon te armi haalama kilo pompiteére toon jarano 50 000 ɓe cooda toon eyyi ɗum kam ko gonga ɓe cooda ɗum e ceerno est ce que hulare ma jamono ya ha Touba waɗe deuxiéme capitale économique par ce que wuuro ngo no wayi wurde ni machallah wuuro ngo no wuuri no waɗi développé Touba hande sa waɗi der a huccite juma o ganna ɓe liggima ha jaltira tan ila Touba min ko ɓuuri kam welde e mabɓe objectif mabɓe ko ɓuuri kam welde e mabɓe kaali hande mi haala ɗum yimɓe fof ganda ɗum ɓe paɗani état eɓe jogui caisse mabɓe no wiyete Touba ca kanam to kañum woni e mahde université Cheikh Ahmadou Bamba o ko nanani ɓe hay sino état no waɗana ɓe paɗani état 100% kala ko ɓuuri heewde e Touba kamɓe mbaɗani koye mum kaali neɗɗo fof sono waɗanno ɗum wuuro mum yahat guila Fouta ha Casamance kala an hande kaali ceerno ma noddete wima kaali mbaɗa yiiɗi 2 millions mbaɗa yiiɗi sodde moquetaji mbiya o ceerno no heewi fontude ayi ɗum woni différence men e muriteɓe ay hande ceerno Mody so hoynima jamma wiya hande de asaman o lewru ndu laaɓani almudo ni wiyata ko gonga anani taw ko enen noon il faut mbaɗade ceerno holton lewru ndu woɗi koynoɗa ɗum woni différence men kamɓe jefe tan gonga welani kamɓe jefe tan ma en garto hen ko juuɗi kono noon ɗon tan en mbaɗi ziyare khalife général des Mourides eɗen mbiyamo Mbacké gaddole ñiñambo ba non ɗon ceerno mo rokkuma 2 minutes mbaɗa sofli mbaɗan ɗo eyyi mbaɗan ɗo to gonɗa essence ma sofi mi sofi way hande mi ittani Jakarta o kalim ko laaɓi kalani non warde mi haalande ko laaɓi ngol lawol min tefma garɗa min kam mbaɗandana wa kam tefde prochaine émission mi sikkani min mi sikkani wonde kalnaɓe no affaire o no yaari mi sikkani won Jakarta men dal wujja en natti tan Jakarta kañum dawrotnoɗen temin kalim wawa darade 35 mi nerete mi ala pas taxe mi ƴettata taxe non en calmini hen ceerno Sérif Mouhtar Ba ceerno Sérif Mouhtar en calmini mum eyyi ceerno Sérif kanko ko ceerno ko sehilam o tini ɗum wona o tini Jakarta wujja o tini ɗum so tinani kadi mom noddu ɗum yo andir ɗum noon kam kadi pour wona ko waɗi hen ala yo andir ɗum noon yo andu Jakarta o yeehi te min kam mi natti wawde jolde 35 yo andir ɗum noon yo duwone tan ala probléme kala ko wawi hen wonde foof so duwimi mi dañi Jakarta e so addi Jakarta fof ko gotum l'essentiel dal mi natti wawde jolde 35 non calmini Ibrahima Niang gorko mo cempe ga gonno toon to France en calminimo no fewi en juurimo o waɗi kam vocal way mom noddum gorko mo cempen a faami kala min mi dañat Jakarta hik samala Jakarta mi wattaya waɗede émission soninke Ganndal soninke wawan go paami so Ganndal man nani soninke kalim min mamam ko sarhulle mi wattaya waɗede Ganndal soninke ganna kam fukko fake le nanda kam fukka fak kalim wawa jolde 45 mi nerete o wayani oto o wayani Jakarta tan noon ka Jakarta neɗɗoɗa calminen sey men Doro Congana en calmini mum no fewi Boy Doro Boy Doro eyyi aɗa andi kanko saha yimɓe mbiya min e hoorema wiyata Doro sa renaka ma gayni ndam min kam ko nulta kam ko c'est trop mi sutta mi haalat gonga ko Doro Congana nulta kam ko c'est trop way yo andu Jakarta o nawa o waɗi duwa yo kalim
min kala porɗo tinde yo jakarta o nawam yoɓe tin jakarta o nawam e non yon caɓi tawo gasi caɓ yafono ɗokkum 3 minutes mi gayno ɗo tan gasa mi haalnan dawde jakarta nawam ɗum ko an e caɓde non en calmi Ibrahima Barka Ba ceerno ɗeygu en calminimo no fewi kono KJS kawsi bientôt ñoom kisal golle si ɗum kisal golle si ko potmi haalde makko ko koko heewi mi waɗ maîtriser on ɗon entreprise min mi waɗ ɗum maîtriser wonko foti arde ceerno close tan eyyi moften ɗon hono ko moƴƴani kono ceerno mi salmina Abou Diallo Balen gorko mo Janjoli allahu akbar Abou Diallo Balen mboɗo salminamo no fewi no fewi Khalid a yinniɗo neɗɗo mawɗo Abou Diallo Balen Khalid a yinniɗo almudam Khalid somi andino ma in oɗo ɓe noddume jakarta fof mi noddata ceerno ganda Abou Diallo Balen Khalid matanda Abou Diallo Balen min jangguin ɗum caɗa aɗa noon information hande tina ɗum Abou Diallo Balen min jangguina ɗum hande pour ganda min jangguina Abou Diallo Balen est ce que aɗan noon min mbo joguino baali mbo joguino baalel goto ko Abou Diallo tan wurtano anani kala jooɗi fof mo momo mbaalu ngu so yimɓe samari tami hoto Abou Diallo sukaɓe mbiya kam omone baalel ngel ɗum adde Abou Diallo baalel information kiso nanɗoɗa ndambaɗen sama dano preuve uji a jawata wadda dañi jakarta alhamdoulillahi rabbil alamin nanɗoɗa ɗum wonno émission mo alhamdoulillahi rabbil alamin Mody Aidara kala ko oñi hen emin jaabo emin jaafo mbiɗa mbiyata dawde jakarta dawde jakarta o nawam wonde gesi ko acteur développement kono enen calmina ceerno Ali Fall Ali général kullu monteur machallah en calmina masa ngolla kam somo monte yo wonnam jakarta somo monte yo wonnam jakarta o iman non a tere prochainement hande ko ponnoɗa salmiɗo ko e seren gayre mi ñaguima on par ce que taw ala probléme non caatu walo merci beaucoup on jarama